Banndiraaɓe, min calminii mon, mone mon kala innde mum e yettoode mum. Hannde noon en njaltii wuro ngo no ngoowɗen wiyde ni, Winndere TV waɗat déplacé o, yahat partout e nder leydi ndi. Hannde noon eɗen mbaawi wiyde ngonɗen ko nokku ene wiyee région de Matam, département mo Matam. Ngonɗen koye Tiggere Siré, eɗen njooɗodii ɗo henna hannde e joom wuro Tiggere Siré. Haɗa wutti fondere e jullaare, yataw joomum tawaaka. Ko ardii fof, joom wuro, calmina banndiraaɓe ɓe, nginnitoɗaa e oon sahaa puɗɗuɗen tigi rigi naatde e naamnde ɗe, so Allah o Laamɗo newni. Mi salminii hoɓɓe ɓe, ko hoɓɓe e jeyaaɓe ɗo. E kadi ko jogiiɓe, ngannduɗaa kadi pinal leydi ndi, e faayiida leydi ndi, e siftinde e ɓesngu ngu holko wonnoo e holko kewi. Mboɗo wiya ɓe noon bisimilla maɓɓe haa no feewi, haa no feewi. Eeyi, ɗum noon ko ɓe naamnaami ɗo hannde fof, e ko nganndumi heen ko, so Allah jaɓi, ma mi haal. Abou Alassane Sall, caggal nde calminɗaa banndiraaɓe, mbiɗa ko naamndeɗaa ɗo fof ma haal. Ardii fof so min mbii Tiggere Siré, hol sahaa nde ari ɗo? À peu près so tawii no banndiraaɓe mbaawanno anndude hol siñcuɓe wuro ngo, walla hol duuɓi wuro ngo waɗi ɗo en tant que joom wuro, hade amen e yettaade hol ardiiɓe wuro ngo, meeɗɓe ardaade wuro ngo haa yettima. Holko mbiyata banndiraaɓe ɓe? Eeyi, geɗe no heen, ko geɗe jooni, wonaa geɗe hanki. Geɗe hannde ɗe wonnoo jannguɓe keewi, kala ko no kewa, winndete. So tawii hay so a waawaa janngude, so a arii janngo, waawi haalande ma. Eeyi, ɗum noon mi waawaa wiyde nanngam ko ndeen oɗo sahaa wuro ngo ari. Eeyi, kono ɓuri anndi kam holto wuro ngo feri, haa ngo ari ɗo. Holto ngo feri ɗum noon? Ngo feri ko Gede. Gede ngo feri, ngo ari ɗo. Nde ngo feri Gede nde noon, ngo ari e yolnde ene wiyee Jowrodu. Jowrodu noon, ɗum ko jaggi min ɗoon, haa ko ɗoon waawi haaɗde, min cuwaa yetto maayo. Eeyi, min ngonde noon e mawɗo gooto, mawɗo o noon hankadi doole ngasi, min ngari haa e sara ɓokki, min takki e ɓokki he, mawɗo o ɓaari ɗoon haa juuti, min mbi tawde en keɓaani maayo haa hannde. Mawɗo o wi jooni njehee onon payee maayo, miin mi heddoo ɗo, mi ɓoornoo comcam noon haa timma, mi anndaa so mbarakon ne ñana yam, kono onon kam ndaɗee tan, miin ɗum ko jaggi kam no feewi. Eeyi, ɗum min kaalata ɗo noon e ɓokki he, e njarka no dow, mawɓe mbiyata ko njarka. Gayi ɗo ceerti ɗo, so toɓo toɓi ndunngu, ene wona e ɓokki, wona ɗoon weendu ɓooya ɗoon. E ɗum min kaala ɗo noon, ele no toon, elo o nani dilla amen, dilli, baade caami. Mbi jam, nde ko ndiyam, nde ko ndiyam. Ɓe ƴeewi, ɓe tawi ko elo. Ɗum noon ɓe mbi jooni jooni ƴeewe no ŋabbirɗen. Ɓe coppi jalambaani, mbaɗi ɗum peŋɗe, ɓe peŋe ɓokki he, gooto ŋabbi. Ɓe ceelti, ngannduɗaa, comci he, ɓe kaɓɓe e paalel no wayno baagal ni, omo ñaɗa e ndiyam he, omo tellina. Omo ñaɗa e ndiyam he, omo tellina. Hankadi haa mawɗo o ɗomɗiti heen, looti heen, kamɓe ne ɓe ɗomɗiti heen, ɓe looti heen, ɓe njuuli. Aɓe ngayni noon, o hoyni ɓokki, o wi neɗɗo fof, giwɗo yam, giwɗo ƴiiƴam am, oto mem ele. Sibi hannde ko ele woni ɗo soytaade meɗen. Oto mem ele. Ɗum woni noon, salsalɓe fof ɗo e iwɓe e makko ɗo, e leydi he, memata ele. Ele woni waɗa mooɗon? Ele woni waɗa amen. Ɗum kam ko min memata tan. Saka noon, jaggude ñaama nde kay, ɗum kam min kattanaani. Asa mem tan juuɗe ma ɗe kuuhata. Alaa ko haalde ñaama. Jowrodu holto wonno e diwanuuji, so tawii a anndini ɗum? To bannge Laaw, ɓe mbi tolni ko Gelonga. Gelonga. Eeyi, tolni ko Gelonga. Hol sahaa nde ɓe njettii ɗo henna? Yettiiɓe ɗo ɓe ko hol ɓeen? Woni heen heddiiɓe e laawol, koɗi e won gure walla e fernooɓe Gede ɓe fof, kamɓe fof, maanaam, njettodii ɗo henna e Tiggere walla? Fernooɓe Gede, no min ngummii ɗoon, min payi maayo, min telli Gelonga, min tawi ɗoon Gubbol. Min tawi ɗoon joom Gubbol. Joom Gubbol noon, kañum joginoo leydi ndi fof, ko ñaamde e yarde fof. Gummiiɗo e ɗomka noon no umna yolnde, so tawii joom Gubbol ene nokku, ñaaman, bismete, moƴƴete ɗoon. Eeyi, min ngoni ɗoon balɗe ɗiɗi haa min pofti. Ɓe mbii min jooni ɓennen. Won wiiɓe wonde ɗum noon ndewen jeeri. Ɓe mbii alaa, tawde ko waalo kay, ɗiɗo ɗomkaaji min ndewata ko waalo. Ɗum noon min ndewi waalo, e ɓee noon ndewi jeeri. Min jeeri noon a juuti, minen fof min tawtindiri palol jeeri ngol. Min ndewi heen. Min ndewi heen noon, min ngadi e gure meɗen gaaɗe, min ngadi yettaade fof ko Oogo. Oogo. Oogo noon ko Satigi woni ɗoon. Min ngoni ɗoon haa woni hitaande. O wii min tawde ko jooni ngarɗon ɗo dey, noon siforo fof, emin njogii leydi waalo ndi min njeyi. Ndin noon woni ko maayo. Min njiɗmi ko mbatton yaade toon, ndemoyon toon, dañon no nguurduɗon. Eyi. Min ngardi e makko noon haa ɗo. O holli min leydi waalo ndi. Min tawi leydi waalo ndi ko moƴƴiri, emin waawi wuurde min. Min ngoni ɗo. Min ngummiima Oogo noon, min ngona ko to e sara maayo he. Kono min ngaraani ga. Ko maayo woni ɗoon. Min ngoni ɗoon ko juuti noon. Allah waɗi emin ndema, emin njokkotiri e makko. Haa pullo gooto ene wiyee Demba Ali Poylel. Ene jeyaa Kiiriiɗe Jaawɓe. En ari ɗo goppungal. Lumdiri nayi mum ɗo Ɓoki Cabbudu ɗo. Ari ga e nde ɗo foonde. Woni ɗo noon, woni ɗo haa goppungal ngal gasi. O wii min wonde noon onon, ko koɗoɗon ɗo henna ko, tawde ko ga woni wallere nde, ga ndemoton. Onon mbaawi lumbude koɗon ɗo, foonde ene yaaji. Min mbi eyi, o wi aha. Noon woni ngannduɗaa lumbugal amen. Min lumbi noon, min lumbidi e Tiggere Yeene. Holko addi e Tiggere Yeene nde tawnoo wuro ene ko ɓuri heewde, aɗa nana Sinthiane Kaari walla Saare Kaari walla wuro kala nde e inna, won ko heewi saabaade e wuro ngo rokke innde. Mbele won ko nanɗa e mawɓe ardiiɓe mbi maanaa ko ɗum ɗo addani e wuro ngo wiyeede e Tiggere Siré? Tiggere Siré. Addani ɗum wiya Tiggere Siré no min njehi Oogo nde. Min tawi ɗoon Satigi o, Satigi o noon kañum woni Siré Ali. Kanko woni Siré Ali. Siré Ali Penda Abdullahi, kañum woni Satigi Oogo. On jeyi ngannduɗaa wuro ngo. On holli min leydi waalo wuro ngo. Ni, min ngoni ɗo e wuro he. Eyi, no min ngoni ɗo e wuro he noon, waaji pullo on ari. Min lumbi, min ngari ɗo. E on ɗon saha, Tiggere Yeene naaɓe e Tiggere Siré naaɓe kawri ɗo. Ɓe mbi jooni noon lumben, kamɓe ɗo ɓe ngonnoo ko gaɗa maayo. Lumben, e ɗo wi lumben ɗo noon, e Siré Ali wi min oto lumbe onon cabbo ɗe duuɓi ɗiɗi, won ko njiɗmi waɗande on. Eyi, minen min kedde e makko, min njooɗi. E Tiggere Yeene naaɓe lumbi, kañum en ngadi min lumbude duuɓi ɗiɗi. Eyi, so on lumbi noon hankadi, ɓe lumbi on lumbi, on keɓi foonde. Jooni mbaɗe feere kam, peccon nganndon ɗo kaaduɗon. Eyi, min payi heen noon, pullo lumbunooɗo ɗo be Demba Ali Poylel, o wii noon so on njehii, so noon pecca labbo ɗe ɗo tiggal am ngal woni ɗo. Tiggal pullo noon, ko ɓoggol fortete ñalbi kumi heen. Eyi, ɗo noon addi tiggal pullo woni Tiggere. Ene addi kadi Siré Ali, kañum lumbini woni Tiggere Siré. Woni Tiggere Siré. Woni Tiggere Siré. Tabarakalla. Banndiraaɓe, e paami ɗum, mbele aɗa waawi artande min seeɗa hol meeɗɓe ardaade e Tiggere Siré, ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en mbiyeteno kaari woni no joom wuro, kaari woni no joom wuro. Hay sinno a waawaa limtude ɓe fof, so aɗa waawi limtude ɓe fof ne moƴƴi, so tawii a waawaani kam ɓe ɓe ngannduɗaa ene keddi e hoore ma. Ko hol ɓeen meeɗɓe ardaade Tiggere Siré? Eyi, Tiggere Siré, no laamu ngu ari nde, ɓe ngadori ko Oogo. Oogonaajo o e winndi hoore muɗum haa gasi. O wi njehen wuro am nan to waalo to. Ɓe ngari ga, o winndi hoore makko, on wi alaa. Joom wuro wonata e wuro tan ko neɗɗo gooto. Sibu joom wuro so tawii waɗaama jooɗiima, fektetaake, maayan tan goɗɗo lomto. Ɗum noon tawde a winndi hoore ma Oogo, ga na hokkan min gonoowo. Ɗum noon woni o wii wonde ɗum noon, ƴeewee onon wonɓe ɗo ɓe. On sahaa noon min ngonde e yimɓe amen Sarkulleeɓe. Kañum en njogii jama, njogii juma, njogii maayde, njogii fof fof. Njogii asko, njogii askinde, njogii fof. Ɓeen cuɓi biyeteeɗo Farba. Eyi, Farba noon ko, Farba ko innde Cubballo, kono ko Mamma Jaaltaaɓe. Mamma Jaaltaaɓe woni joom wuro. Mamma Jaaltaaɓe adii wonde joom wuro. On adii wonde. On hol ɓeen? On noon. Dewre no rewri ni tan. No woniri joom wuro ni. No woni joom wuro nde, no suɓaa nde ko sagata keftinaaɗo. O wii ɓe min noon, mbiɗa jogii saga. Ɓe mbii mo hol ɗum? O wii wonde joom wuro e almaami jogotoo ɗum ko desɗo. Tawde ko mi surga noon, ƴeewee tan. O wii ɗum noon, ƴeewee goɗɗo. O wii alaa, minen min toɗɗi tan ko an, kamɓe Sarkulleeɓe ɓe. Kaaw makko no wonnoo ɗoon, wii mo wonde alaa, teddungal woppetaake. Mi jaggan ma wuro ngo haa ndesa. Eyi, on noon ko Caamo. On jaggani mo wuro ngo duuɓi 5, haa o resi. No o resi noon, on tottiti mo wuro ngo. O tottiti mo wuro ngo noon, o woni heen kanko duuɓi 50 e duuɓi 5 kawiraaɗo o. Eeyi. On sahaa noon, kanko Mamma Jaaltaaɓe, kanko fuɗɗii wonde. Eeyi. Caggal mum? Caggal makko noon, woni joom wuro ko Yooli Kuro. Yooli Kuro. Yooli Kuro. On woni rewe makko. Eeyi, caggal Yooli Kuro noon, rewe mum ko Amar Kumba. Eeyi, Amar Kumba noon no woni nde, rewe mum ko Dooro Selli. Dooro Selli rewi heen. Dooro Selli rewi heen. Wiyee Dooro Selli noon, o rewi heen, ngannduɗaa ko Bookar Umar. No iwee Bookar Umar, rewi heen ko Siley Mayram. No iwee Siley Mayram, rewi heen ko Babili Mayram. No iwee Babili Mayram, rewi heen ko Hammadi Umar, woni Hammadi Ummu. No iwee Hammadi Ummu noon, rewi heen ko Alsan Baydi. Alsan Baydi noon jibini mi. No Alsan Baydi maayi noon ko min Abou Alsan heɓi. Voilà, ko ni yaari. Tabarkalla, ɗum waɗi fayida. Wuro kala ɗo waawi hoɗde, wuro fof ene jogii, ene waawi faggoraade e geɗeeji keewɗi. Kono ene jogoo geɗal ngal ngannduɗaa ko ngal ɗo de woni geɗal baawngal ɓurde waawde jogaade nokku o. Ene waawi wonde to bannge ndema, walla to bannge awo, walla to bannge ngaynaaka, walla to bannge ɗanniyankooɓe. So tawii no artan min hannde e Tigere Siré, hol bannge mo ngannduɗaa ko ɗo tigi dañirɗe wuro ngo ɓuri waawde yaltude e on sahaa? Ko ndema, walla ko awo, walla ko ngaynaaka, walla ko yimɓe mum fof ko ɗanninooɓe ngonnoo? Eeyi, kañum on sahaa, ɗanngal alaa, ko demal tan woodi. Demal tan e awo, ko ɗum wonnoo adan. Eeyi, on sahaa noon ko demal tan e awo, min ndeman, min ngawan. Kono on sahaa kadi, leydi ndi wonaa no jooni ni. Leydi ndi no waɗi ruggiyankooɓe, leydi ndi no waɗi ngannduɗaa tooñooɓe, leydi ndi no waɗi yahooɓe. On sahaa noon, leydi ndi wonde fleuve Sénégal, jogii ko juuɗe jaaɓi e juuɗe benke e juuɗe guuriiji. Ɗi juuleeji tati, safalɓe lummbirta, njaa Lingeeri, kono yaa nayi. On sahaa noon, tooroodo amen o wii wonde alaa e sago juuɗe benke nde reenee. Juuɗe benke nde reenee noon, tuubakooɓe ɓe ngari mbii wonde kala jeyɗo nokku o, kañum woni deenoowo. On sahaa noon, ne satigi o ummii Oogo, ari ɗo henna, yetti ngannduɗaa waɗanaa suudu to benke to. Nde waɗanaama suudu noon to benke to, woni hankadi gure ɗe, wuro fof wonngo e saraaji he. So tawii yontaama, waaloyan benke, waalda e Baabali Bookar Almaami. Baabali Bookar o wiyetee, o wona toon. Haa suudu ɗum yontande makko gasa, on ngon wuro hoota. Wuro won kadi toɓɓe sagataaɓe nayo, sagataaɓe njoyo, ɓe ngari kadi ngonda e Baabali Bookar. Jooni caggal rende ɗi e rende tufnde nde, holko wuro ngo waawnoo dañirde to bannge maanaam ngaluuji? Ko e awo, ndema, ngaynaaka walla ko holko wuro ngo ɓurnoo wuurde? Wuro ngo ɓuri wuurde tan ko on sahaa. Haqiiqa tan ɓuri wuurde ko ndema ka. Ndema ka. Nden ko ndema ɓurno ɗon waawde jogaade nokku o? Waawde jogaade. Ene wayno ndema ka haa hannde gasaani e wuro, sibi ko honnunoo min ɗo ko. Haa ñalawma hannde, won dañooɓe heen liɓe joyi, won dañooɓe liɓe jeegom, won dañooɓe jeeɗiɗi. Ko wallere nde addunoo min ɗo. Wallere nde noon ko kamɓe toorooɓe ɓe, kamɓe njiimi wallere nde. Nani, asakal ko kamɓe njeyi. Njoldi e asakal rimdata ɗo e bamɗi, nawe Oogo. Nawe Oogo. Haa jooni? Haa alaa. Ɗum natti. Ɗum wayri tan kono indépendant ari nde. Ok, d'accord. E on sahaa natti yeheede Oogo. On sahaa mawɗo amen mo min nawannoo Oogo o, e Matam ɗoon dañi ɗoon cuddiiɗo. E yummum Moustapha Touré wiyee Ndomo Bakary Diom. Min mbatti haalnude asakal kal ko ɗoon. Voilà. Jooni mbattuɗon haalnude asakal Matam. Ɗo yaarete eɗen mbaawi wiyde, so a wii Tiggere Siré, Tiggere Yeenende ene hedde muɗum, kono Tiggere Siré kadi ene waɗi maanaam sarakulleeɓe. Holno koddigal ngal wayi? Mbele ko koddigal jamma jam, henndu ɓuuɓndu, hay sinno moni fof ene jogii innde wuro mum, moni fof ene jogii elimaan mum walla juma muɗum, kono haɗaani kam jiidigal ngal e ballondiral ngal e koddigal moƴƴal ngal nan ɗoon, walla holno sifori to bannge koddigal ɗeɗo gure? Koddigal ngal dey.